woni Yasine Sy. Ko addimi Fouta ko yillade Fuutankoɓe. Addimi Fouta ko yillade Fuutankoɓe, yiide bandamen e sehilaɓam e yiɗɓam e fof ko ɗum addimi e nder reedu Fouta. Mi ɓooyi arde e nder reedu Fouta. Laabi garannomi ɗi e ngol ɗo laawol holko serndi ɗum ha joni hoore waɗɗani dande. Laabi garannomi ko yidde yindirde Fuutankoɓe e annodirde mumen e waddude mumen échange. Ha joni kadi hono ngol ɗo laawol tan mi ari en gari e nder reedu Fouta kam mbiyan mi wiyata mi ari en gari sabu wona min goto. Ewa en naate e nder gure he wona ɗo tan garden ɗo e travaux dinduɗo gonɗen hande, kono e wonɗo puɗɗori ɗen en jeehe gure kewɗe, en dañi échange uji kewɗi, en dañi contact uji kewɗi kadi dañama hen e teddule kewɗe, hay goto wawa haalde ko teddina ɗen e nder reedu Fouta. Gure ɗe jaaɗen ɗe fof, gure ɗe fof ne mbaɗi mi marqué nde wonno teddugal koye nder reedu Fouta tan woni. Kala ɗo jaaɗa wuro ngo jaltuɗa jaaɗa wuro wongo fof mbiyata ko ngoɗo wuro ɓuuri welde wuro ngo gummimi ngo. Nde wonno kala ɗo jettiɗa ko bisimilla, bisimilla subaka, bisimilla kikiɗe, bisimilla jamma, bisimilla ñalawma. Travaux ɗo ne waɗi mi marqué de sabu ko natɗen wuro ngo ko gila nden ha joni de koye bisimilla tan gonɗen, te jaɓɓade koɗo noon saɗani ɓuuri sadde ko dusde ɗum. Eɓe mbawi jaɓɓade eɓe mbawi dusde. Jillu Fouta o jangini kam ko heewi, nde wonno neɗɗo so tawi a ƴeewi hande ko wiyete Yasine ko wona an waɗi ɗum hoorema, ko rewoɓe caggal ma ne gulla ɓe ko ɓen mbaɗma ɗum. So ɓe natti wullandema tan a natti wonde haydara. Ɗum taki il faut kadi minen artiste ɓe kadi min batta ɗum hakkille, sabu arde e wuro mbiyeɗa assalamu aleykum hay ɗum weeɓani. aɗa ara e wuro ha jalta tawa wiyani mbiɗoma assalamu aleykum. Wadde noon so Allah hokkima martaba arde e wuro, sukaɓe mawɓe nayeɓe fof ndewa ma hay ɗum ne kadi weeɓani. Wadde ɗum minen e koye men amin poti hen wattude hakkillaji, ganda wona to neɗɗo wi salamu aleykum fof wiye bisimilla. Nde wonno ɓiɓɓe fulɓe hande nangande Fuul TV tan woni nadde e nder Fuul TV ɓe mbaɗa abonné, ɓe mbaɗa like, ɓe mbaɗa partage, ɓe ñaagaka hay mbuɗu, ɓe ñaaga tan ko nde ɓe natta goto mabɓe fof abonnement mum tan yoni dokkal. Nde wonno so tawi ɓe naate e nder chaîne o ɓe mbaɗi hen abonné, ɓe mbaɗi like, ɓe mbaɗi partage, ko ɗum tan woni gartam ɗam. Ittude kalis ɓe dokka ɗum ɗon ɓuuri kalis o, ko ɗum tan ɓe ñaaga. Koɗo bewɗo noon gasi kono mi tampi, ko lelimi ko gila subaka eɓene tampinami, koɗo bewɗo gasi, kono noon cabboɗe ko heewi nana ara e dow mon. Série ji kesi pul, émission ngaji kesi pul, documentaire uji e interview, kala ko miijuɗon nana ara e dow mon. Onon goppe ɗon peɗeli mon tan amine gara e moɗon. Nde wonno aɗani so neɗɗo weltima fayata hay ko foti haalde. En beltani Fuutankoɓe, amin beltanima an Yero Sow mo ganduɗa particulièrement ko an udditi oɗo chaîne ni wiye Fuul TV. Minen amin beltanima ha ko ɗon tan wawi hadde. Min de à chaque fois haalam hanki woni haalam hande, hunde wotere tan woni ko nimsittumi aduna, woni ko lelmami andude ko. Kono sinno gila natmi e mogo nden gandumami tawatno woodi no wayi, kono kadi ha joni wuuri soko rufani. Allah jarama, on jarama, onon yeeɓiyankoɓe Fuul TV, on calminama, on juurama, on mbaɗama gros bisous.